Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni robindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka fo amin dañi weltare huccidde moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan alhamisa moƴƴo malaɗo e kadi duwade yo Allah ittanen ɗo oɗo rafi boros ha mbawen ruttade activité ji meɗen goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe seren ɓe ben jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye banu gorko Amadou Moussa an bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye mbani mba debbo pullo salminama a salmitama kadi a ñaganama Allah moƴƴere e ko duwiɗa ko en mbi allahumma amin ɗum noon enen foof en berti juuɗe en mbi yo allahu jaɓanen e ko duwiɗa ko kono ɗum ko salminde e dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen huccitoɓe men kala subaka e kala ñande no mbiɗen ni saabu ne waɗi hen enen jogui waktuji ɗi cuuɓi ha tengte lewru korko ndu en jiiɗa artude hen saabu ɓe jabtima hanki no fewi kono noon enen en jabata ko ɓe so Allah jaaɓi kamɓe dendiraɓeɓe sikkala ko wiide ɓe bisimilla mabɓe kono haade nden ko wiide caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata no wayno ko nde limore nde ganduɗa hande nan ɓeydi yaaha tigui ngabbude walla mbiyen ŋayde e nder leydi men Sénégal guila ɓeydugol wonduɓe boros covid 19 kono kadi ɓe ganduɗa ɓe o saaha hande nana keddo hen jande ɗi kala noon pini dawti eko yewti e mayɓe hesɓe eko yewti tigui e oɗon boros covid 19 noon tigui jayde libération udditadama ko noon tigui jayde wi ko Sénégal tigui nana hucciti e oɗon boros coronavirus kono kadi ndewi tan ko macabre manam tan oɗo saaha hande ko kulhuli kono kadi ko mette mawɗo yiya holtamani wonde jayde lima ko yimɓe ɗiɗo keddi hen guila ñande altini hakkude jeegom hakkude waktuji jeegom pawɗi hojoma capanɗe tati nangui waktuji nogas tati pawɗi hojomaji capanɗe joyyi yimɓe ɗiɗo kadi kañumenne kedditima ñande talata nde hakkude waktuji sappo e jeenayyi e waktuji nogas tati nde payi hojomaji capanɗe joyyi e joyyi kono kadi goɗɗo heddima hen ko on watti sappo e tato neɗɗo tawi ko keddiɗo e boros coronavirus on ɗon noon yarata koye duuɓi capanɗe jeenayyi e nayyi kanko de o hawri e ladial haw haljiti ɓe mbaɗimo test ɓe tawi omo wonduno e coronavirus ɗum ɗon ko toon to Thiès no jayde wiri noon kanko on ɗon caggal nde o heddi hen nogas e ɓesgu makko kala oɗo saaha hande mbaɗama ko wiyete ko en quarantaine enen mabɓe noon hono tani komo ganduɗa ko infirmier manam tan ko cafrowo oɗo saaha kadi kamɓe kala ɓe tawi e watteɓe e waɗaɓe en quarantaine temeɗɗe ɗiɗo e capanɗe joyo e goho ɗum woni yimɓe andaɓe tigui ne gondi e coronavirus e ɗe balɗe tati ɗe jewtuɗen jayde las quotidien wi ko temedere e nayyi temedere e nayo tawi kay ko hesɓe kañumen ganda ina gondi e coronavirus ɗum ko hanki tato kadi keddima hen e nder hono ñalawma goto no jayde wiri tawino enen mabɓe suka mo ganduɗa ko jarannoɗo e duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi jayde wi tan noon ko le covid 19 nan ɓeydi ha tan yarude yesso no hannirta ni e dow leydi men Sénégal vox populi nden ɗon jayde wi ko bilan corona ina kay ɓeydi ha joni teddude ɗo e leydi men Sénégal sappo e ɗiɗi ɓiijo tawi ko keddiɗo e boros covid 19 on ɗon de ɓe kalata koye o suka joguiɗo e duuɓi hono capanɗe tati e jeeɗiɗi ko foto makko tigui woni ɗo e hello arwani ngo o wiyete ko Eric Agbo jande wi noon komo kay o wonduno e caɗele rafiji kewɗi ko wayno diabète asthme kono kadi hypertension jande wi noon ene wayno ni o tolnima e yontere ko woni e réanimation toon to hôpital principal manam tan nde o senga machine gam wallamo e fofandu jande ne sifo noon ko suka mo ganduɗa o kay konnoɗo toon to Rebeuss kono kadi omo teskano darde makko matinide e gam famminde yimɓeɓe holkay caɗele gonɗe e o boros coronavirus ko jayde quotidien addi nden ɗon wi ko laygol oɗo boros woni tigui oɗo virus covid 19 ina kay doga ko tolni e temedere ɗum ɗon noon yiɗi wi tan ko hanki de limore temedere e nayo ne wayno tigui yawtama ɗo e leydi men Sénégal walla mbiyenna bar temedere tigui yawtama ɗum ɗon noon hanki ko temedere e nayo tawa ina gondi e boros covid 19 kono kadi won goto keddiɗo hen ko suka kanko tigui woni suka mo ganduɗa ko duuɓi tokosi gaddiɗo tigui heddade e boros coronavirus ɗiɗo kañumen ne wayno tawama ina gondi e boros o tawi noon hay goto anda hol dabɗuɓe ko wiyete transmission communautaire jayde wi noon ko toon to Sédhiou e toon to Médina Gounass jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias ne wayno kañum rendini ko dendagal kabaruji kala irtodiri fawi ɗum tigui e hello arwani ngo gadortoɗen noon ko oɗo force covid woni ngu gomu ganduɗa ngu ko hoorejo Macky Sall tigui darni ɗum gam huccirde e oɗon boros
jande wi non odo sa kay ko impossible partage manam tan hay goto kay ronki feccude dido hono dedo ujunere milliard e khalis meden CFA de mawdo leydi ndi fawi e tabal dum don non jande wi tan ko gilay patronat kono ne kadi presse culture hôtellerie kono kadi transport enseignement kono ne kadi e ko yuti ko e fannuji kala di de hono de ko preje pano ha hande moni kala ronki hen yitade hoore mudum kono dum ko kadi jande hokki kongude be ganda ko aranobe odo mbros ha celli goto mabbe kala non won ko haali so wiide Ibrahima on don de ko duubi capande nayi didi yarata e wiide makko non nde o tinata odo rafi tawi kay ko e lawol o yahanno o yani o sikano non ko aduna makko gasi goddo ko Allah jayi ko duubi capande nayi e duubi capande nayi e jeedidi yaranno e wiide makko non kanko de ko miracle tigi goddo non ko bitedo Jaba Ndiaye mo duubi capande joyi kanyum kadi arti hen e fallu mo duubi capande tati joyi monebe kala ina haala holno hebiri mboroso kono kadi holno wurduno dum ko jeyande la solay ad nden don di ina wayno kanyum ne arti koy ha joni kutorogol ki leki witeki Artemisia en ciftaro non kin leki ne wayno yita ko tonto Madagascar dum don non en wiye hono covid organique dum don non jande witan ko protocole ko ganda ko woni recherche manam woni kay e jewde bele ki leki ne safra so safri bele adata calel goddi o saha kay dum don ni wadama valider manam jabama tay non jabi dum ko comité scientifique do e leydi men Sénégal mbo ardi professeur Daouda Ndiaye kanko ni woni hello e ara woni ngo do sa hande dum don non jande witan ko dum non de ina fay ina damina ko fay arde ma kin lekki hutore kono kadi jande arti limore hanki temedere en nayo wondube hen e nogase tato tawi non ko sellunobe tay non ko sellube tigi wondunobe e mboroso jande stade uddata damal ko non tigi ene gasa tawi adandi odo gorko hadam arde e développement information est ce que adandi odo gorko gondo e photo ala yun odo mi wawa waste andude mo Salif Diaw d'accord hande non mi hebtima hande mi hebima tigi mi tan mi acciri wajibe commentaire wala ko Bokande joni kay ya wi tan ko Salif Diaw ala problème ala Amadou ko Jean François Bokande ko Bokande dum non gartene jayende ko légende de la tanière manam tan ko neddo mantinodo e wero projet ngal leydi men Sénégal jeediri lewru mai hitande ujunnaade didi sappo e didi jeediri lewru mai hitande ujunnaade didi nogas ko duubi tigi jeetati ko Jules François Bokande no wayno tigi wirni o suudi leppi leydi kono kadi leydi suudi mo leppi teddungal saabi non jayinde stade arti tigi hande irtude mo teddungal so wiide de o mo ganduda kay ko Jules François Bokande ha hande ina heddi tigi e dandu kono kadi jayinde ne arte be ganda be hande ene ciftoro tagal kay nde won nawi Sénégal Coupe d'Afrique tagal ne jodi duubi jondi tawi kay ina wayruno yaadi ton Alassane Ndour kanyum de arti e o mo ganda o ko Jules François Bokande wiide makko de kanko Jules François Bokande ne wayno ko or idol makko Joseph Koto kanyum ne wi so tawi tan sahande o fetanno so sehi hay goto suusa mo battade kanko Jules François Pafal kanyum de wi ko odo sa hande holko Jules François wiyannobe e sahande match wuli jaw odo non ko bido Sénégal naajo gurdo bodo gede mantinde odo sa hande tonto Europe gondo kay hande e yidde Real de Madrid kono tan odo sahadi Sadio Mané ene wayno Jurgen Klopp hebaaki tigi ngam accidemo goddo bodo gede mantinde ko Idrissa Gana Gueye baddo ni d'ailleurs sabu titre makko mbo championnat tonto leydi France holiti wonde o rokki dum ko yidbe mo kono kadi yidbe club makko Paris Saint-Germain en kalin hanki Bundesliga yamirama yo bamtu wonande yidbe football en sappo e joyi lewru mai dum don non ko a huis clos wonata ko dum uddirobe no men jayde jeysa non tigi Amadou ma taw tan football o kam wawa wasde dañde wala mbiyen wawa dartinede bon en tout cas won hen dartini ko wayno France ko wayno aussi Angleterre nana jeewo hono dartiniri kono kam Allemagne kam en jibamti Portugal nana jeewo Espagne aussi nana yilo peeje non tigi Amadou wadde en garate laygol rafio wala mbiyen e boore men wonde woni tan arde laygol rafio nder leydi meden Sénégal hande non alhamis jeedidi lewru mai ko adda ko tan Amadou mataw ujunere e nogase jeedidi test badadi ko capande joye jeenayo artine dañi o do rafi coronavirus dum non ene jeya hen capande joyo e go mo ganduda ko kawuji contact ene anda dabbe dumen e jeertato be ganduda ko kawuji communautaire rababe te ganda ka to jetti rafio dum non ko to Pikine goto Parcelles didi Grand Yoff goto to Maris goto Rufisque goto Touba goto e Yembol goto ko ni feccira dum non ko tolni capantato e jeenayo non celli hande ha koti e koreji mumen ko
tolni kadi e jeegomo ɗo joni capanɗe jeegomo e jeenayo noon tigi capanɗe jeegomo e jeenayo jeegomo noon Amadou ɗo joni ko kamɓe ɗo joni goni sous traitement mana kamɓe goni e rafi o ina nangi ɓe ha wuro mana ni muusi ɓe tampi no feewi woni kawuji grave di mana ɗo joni noon Sénégal Amadou dañi 13 mum cankiɗo ko gorko mo gandani dañi duuɓi 94 ko to diwan mo Thiès Amadou noon ɗo joni rafo gila fuɗɗe leydi ndi ha joni ujunere e temen nayyi e 92 test uji waɗama ɓen fof noon enen dañi rafi o ɗin jeeya hen noon 162 ɓe ganduɗa celli ha koti galleji mumen 13 wasɓe hen pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi ɗo joni noon ko timmi 916 goni sous traitement mana goni hôpital ji ne cafro Amadou menda korka ha jaguma hade ma ar menda korka ha jaguma menda kono sa renaki min mittinade minen safroɓe min cafraɗo usta a wi min ko temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi ko temedde joyyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi temedde joyyi korka ha jaguma temedde joyyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi aw ko ɗon tigui korka ka meɗen ndima job ɓe dañ ko kaali kono korka kam heegue won accani job accani jaay korka ala dendiragal da ala non tigi Amadou aɗa andi ko ɗum saabi hande dentogol ngol fori ɓurde ɓeyditede saabu so yeehi ha hande 909 e tem e 16 goni sous traitement Amadou joni timma ujunere te ɗum ɗon aɗa andi hande ina teddi e leydi meɗen ina muusi saabu safreteɓe ko laamu jogoto ɗumen Amadou kala ko ganda ñamde saka noon e wonɓe kamɓene waɗaɓe ɗo joni confiné ɓe ɓenne moftaɓe ina ƴeewe beele rafi o nani mumen foof ko laamu jogui ɗum te ɗum ɗon Amadou ko caɗele ɓeydata ko caɗele mawɗe surtout eɗen gandi goto fof hande nana waya anji entreprise ɗi ganduɗa ɗi hande 1000 milliards ko feccano e munen te eɗen gandi ne waɗi hande kala secteur hande leydi ndi koko daari donc noon ko kulhuli mawɗi joga saabu secteur santé woni banggue cilal ɓalligal kañumni foti hande tekkinede no moƴƴi no mbiɗa ni kala hande mo Allah waɗi ene wonde rafi o ko laamu jogui tumaɗo kadi aussi ene waɗa en quarantaine ko laamu jogui eɗen gandi ɗum ɗon holno ɗum sifori guila ñamde mum ha e transport e gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗonne kadi hande ko hunde mawde kono kadi ko mbiɗa ko ɓattade hande ujunere ñawɗo tawi ko wonɓe e safrede hande ina wayno leydi ndi ari ha yurnima ɗum nana e ngoral gam yiiɗe taccude ko ɓoyani ko noon guila hanki walla hiccanki en jii centre mo ganduɗa ko AR gonɗo toon to Guirew fuɗɗima tigui ne wayno jabbaɗe ɓe ganduɗa ɓe koɓe cellani tawi ɓe gona tampuɓe kamɓe aɓe gonde e rafi o ɓe gandama kono kadi ɗum haɗaniɓe yaade tampinaniɓe ɗum saaha noon ɓe joncama toon eɓe ndewi nde to banggue safar ɗum noon kadi ko gam ɗeɗɗidde hono ko yetti ko e cafrirɗe ɗe hono ko kamɓe joguiɓe cellal ɓe koɓe kalno ko e ɗe balɗe ɓe noon tigui Amadou aɗa andi ko wayni saabi hande dente e foof hatta ɗum noon ɗeɗo balɗe ayi haala nani heewi e mariage mo ganduɗa Bara Gueye joyɗo clean oil ina waɗa e journaux ji ina haale saabi ɗum yanoɓe toon ɓe fo hewɓe hen ko noddaɓe e lawol ha tengtima taw e yombayɓe ɓe ɗum ɗon noon dente haɗani noon ɓe mbaɗi kewmoɓe awluɓe eko way noon ñeñɓe gaari mataw dental ngal ɓurti juuɗe ha saabi hankkadi police natti hen ene wayno ɓe mbaɗi ɓe mana ɓe jaɓɓi kuule fodde laabi ɗiɗi ɓe jaɓɓi kuulal couvre feu ɓe jaɓɓi kuulal aussi hono hadde dente oɗo saaha donc noon ko haala pulaar mbiyata ko tan ɓe kurtoyima aɗa andi holko woni hurtoyade ɓe so tawi debbo resama hurtoyto ko galle joom galle mum kono kadi kamɓe foof ɓe ndendinama ɓe kurtoyima toon to gendarmerie guila hanki eɗen gandi hande maɓe kucciɗe procureur waddi ko neɗɗo mo ganduɗa hande gandaɗo kanko Bara Gueye a haali ko chef d' entreprise te ko fonnoɗo darade ina hokka exemple manam ina waɗa yimɓe sensibilisé so wonti ko kañum renninta awluɓe e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ina mbaɗa mbumbay e nder dewle cuuɗiɗi walla mbiyen e nder dewgal tawi noon ko yidde suuɗade yabɓude kuule ɗum ɗon wona lawol wadde ko ɗo wufti noon tigui Amadou ay ɗo joni dewle kaɗaka kono haɗa ko dente ɗe e koye mumen kaɗa ɗum noon mataw muñde dental ngal tan ha ko wayni oɗo rafi ummoɗo ñagade Allah yawa ummade ɗo ɗum ɗon ne ala ko ustata kono wadde ni ha hewɓe hen nangue hande nodde e lawol ɗum ɗon ine wawno wasde kono noon Amadou aɗa andi ɗo leydi men ɗo ko leydi Sénégal wonko ganduɗa hande so wiyama ko Amadou innata walla kaari innata aroɓe
ɓe walla nodda neɗɗo mbiya a wawa wasde haalande ɗum kañum ne wiya mi wawa wasde yaade sabu somi yahani kaari ne wawi tikkude walla ko way noon ɗum ɗon fof hande ine wawi tagde neɗɗo ɓorno paɗe muɗum yaaha kono ko mbiyanmi ko tan ñande fof neɗɗo foti dañde responsabilité hoore muɗum wiide dental koko haɗa mbeɗa yomi jooɗo gallam min nodda kaari mi haalda e muɗum mi waɗa ɗum félicité e ko way noon sabu ɗo joni sa yeehi a ƴetti toon rafi a ƴeftat rafi o ha gayna nawta ɗum galle ma ama ko ɗum ɗon woni probléme o kadi surtout hande kala sénégal najo ene andi ko haɗa ko ene andi ko yamira ko hay sin tawi wiyama kaari ne resa malla kaari ne inna normalement foti wonde koye téléphone walla so tawi aɗa jogui ballal nawna ɗum ballal garta kono ƴeewa heure uji ɗi ɓe goni toon ɗi saabu ko caggal 20 heures wadde firti kene waɗi belaɗe wona yidde arde ina wallita joomum e to banggue sifa gonaɗo mais ala ko arde pour yidde mbumbayo noon tigui Amadou goɗɗum ɗum to diwan mo Thiès aɗan ɗum woni laabi ɗiɗi ma neɗɗo sanko ha gaynde fuɗɗi andude ko rafi corona wonduno beele ko information walla communication woni ko ɓennani ɗum ɗon ne ina hawni seeɗa Amadou selɓe cellani ɓe hoto mofta e galleji ɗi bon ene gasa en mbawi so tawi ko information woni ko ɓennani par ce que eɗen gandi hande foof nana haali ko ɓoyani ko e bilan hono lebbi ɗiɗi ɗi en jiiɓe kaali yimɓeɓe yo ɓurata yawde arde hono to banggue safrede kono probléme o woni ko won hen so tawi ñawi hande galle ɗi mbiyata ko jahata ƴewtude ɓalle hono ƴewoyde ɓalli ɗi woto mbiyede koye coronavirus gondi saabu hande yimɓe heeɓe ne kersira rafi o tew hersinaki probléme o min jagguirmi ɗum ko yimɓeɓe jiiɗa ne wayno andede ina gondi e rafi coronavirus noon tigui Amadou koko suuɗete ɗum noon koɗo kanne tan kono haade men yaade tan ko weltinde woni hen e yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Amadou Ayaw Pindi TV weltare min dañe onon foof ɗum noon ko weltinde Aliou Wane toon to diwan mo Dagana e kadi biyeteɗo Abou Sow to walla diwan mo Podor naaɓe fof calminama Ramatoulaye Touré to diwan mo Italie woni kono kadi Fama Diop yiɗa ñebbe kañum woni ko to diwan mo Espagne kañum e joom galle muɗum e sukaɓe muɗum fof Amadou calminama no fewi kono kadi mbeɗe salmina hen ɓiyam mawnam ina wiye kañumne ina wiye Fama Ndiaye kañumne nan toon to ganduɗa woni to diwan mo Espagne tigui ko noon min noon hande gadortomi yaade ko Weyndu Boosiyaɓe aɗa andi Weyndu Boosiyaɓe hunari ko hoddiɓe ko toon to falde Kanel tawete Weyndu Boosiyaɓe noon hande haade men yaade ha toon en gadorto ɗo e galle o saabu eɗen gandi kaw Abou Dia nan ɗo Abou Dia ceerno men eɗen calminamo no fewi ko Weyndu Boosiyanke naajo kono kadi sen jeehi toon alay saago naten galle hono honorable Daouda Moussa Dia calminen hono jinnaɗo kono wanne kadi jeeyen ha toon to Burkina Faso e monsieur Harouna Moussa Dia e dendagal galle o foof seerenɓe ɓe wonɓe ɗon e wonɓe toon to Burkina e suddiɓe kala calminama kono kadi toon to Boosiyaɓe ko fati Harouna Dia ay ɗum hattami noon yaade Boosiyaɓe par ce que toon ko jajaɓe machallah ɓuuri toon yonde tawi kamɓe ɓe gona nafoɓe no fewi kanko ko fati Harouna Dia madame Kane e funere makko ene wiye Mariame Dia ko noon kadi Youssouf Dia ayide wona yi lollirde MCU en calmini ceernajo calmini no fewi wona ɗum ko wiide sehilam Ousmane Bokoum gorko mo Seeno Palil oɗo saha tawtede to Mersa toon to leydi France joyeux anniversaire e oɗo ñalawma hande woni anniversaire makko eɗen ñagonomo balɗe juɗɗe battane moƴƴe amin Amadou yo Allah rokkuma balɗe juɗɗe battane moƴƴe ko ɗo roɓɓini mum jayndeji haadata hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV weltare tan min dañe moɗon no jiiɓirton eno mbaɗirton emeni min jii ɗum noon ko banimen debbo Aissata Ndiaye bañum gorko Amadou Moussa Anne Mansour Sow alias Thiat heɗanno ene banggal caméra o ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi